e bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe min calmini on goto kala inde muɗum e yettude mum jogui kadi weltare mawde arta kadi jinnaɗo men ceerno Amadou Dé eɗen gandi no mbiɗen ni omo humpiti gueɗe kewɗe ko fate dental ngal guila e gurdam ceerno Alaji Oumar Saydou ha ceerno men Khalifa men hande o guila e dakaji ɗi ha gurɗe no cincirno hay kadi e batuji ceerno waɗanno foof gueɗe kewɗe mo tawtara omo andi kadi holno yaruno hande kadi en gaari salminidemo e juurademo e waddirmo koye yewtere ko addanen koye nafta julɓe to almuddagal men to yamlore nde e to seere men ɓe ceerno Amadou Dé bisimilla ma bandiraɓe en kettima hol banggue kadi nayortoɗen hande kadi e dental ngal bisimilla caggal salminde ɓe juurade ɓe donade ɓe ñagal ƴewno ceerno wirata ni alhaali wasifa on jinnomi haalde fodde ko Allah siftinimi hen nannoma haala o wi wasifa ina ɓuuri julde martaba goto o wi julde seyɗade ine tawe hen wasifa noon seyɗade tawetake hen wi so wasifa ari e jooɗede seyɗanuji wona koye soggoji yimɓe yo jaltu yo jaltu ina cogga yimɓeɓe so yino noon kadi ha almami o jooɗima so wi auzubillahi so wi bisimillahi tan ɓe dogat ɓe jalta ɓe ganda auzubillahi mina seyɗani rajim so tawi ɗon ɓe kalkoto so wi bisimillahi tan kadi foti dogat ɗi jalta wi addata kadi yimi takkodir e julɗe e wasifa he mana nuuru o koko reɓata kala taaƴi o taccitta ɗum addata yimɓe takkodira wasifa he oyi wasifa noon ko addata wiyede yo daɗɗe jaadu wasifa ko ñaygal bakkatuji o wi so nayi ina ñaayo joni so mbaɗi hoore wotere kolgal yawat laggude ko ɗi jaari to ɗi jaari ga ñaygal yawata laggude o ɗum waɗi wasifa kañumne so daari ɗe jaadi ɗum yawata woni yawde woni ñaygal bakkatuji ngal o sen mbi astahfirullah la ilaha illa huwa al hayyul qayyum lawol gotol bakkatuji men fof momtama ko heddi koko mbatte fof ko moƴƴi men ne binde tan o wi wasifa no neɗɗo ko wasifa ko yimɓe guuroto mbaɗa yo guuro ko o neɗɗo bonɗi muɗum gonata koye nano muɗum so wi astahfirullah ɗi paata ñaamo ga so tawi alaji medde wi kanko andi no waɗata ala kulli hal so tawi daaƴa tan sa la ilaha illa huwal hayyul qayyum yahata ko banggue nano ga sa jawtul kamal daƴirgal foof yahata ko banggue nano ga la ilaha illallah yahata ko banggue nano ga sa wuuri sa waɗi ɗi ayi astahfirullah ɗi paati banggue ñaamo ga al azim alladi ɗi paata nano ga la ilaha illa huwal hayyul qayyum on zaman ɗi jalta ɗum kanko no tawi ɗaade o andi o wawa waɗi kanko tawi o hokkuneɗi tan o deeƴa eyyi guurugol ngol kam ko bakkatuji ɗi no jaari o wi ko ɗum eyyi o wi joni noon wasifa so tawi ina o ɓeeɗo wasifa ene fuɗɗe ɓe way kono barmo ene saggine ɓen jaaha o wi wasifa joofa wona barmo ɓendi ɓen jimmo jaaha o wi ina duwe woni barmo duwa o gaɗano woni barmo mana dirtama ɓeɗo jimmo jaaha o wi mana ine rottama ɓeɗo jimmo jaaha ni wife ne dañe ni wife ɓen jimmo jaaha o wi jottoɓe ha timma ɓen goni jooɗima barme ɓendi tawama caggingol e ɓendugol barme mana dirtama yifama ɓuuɓi ñamama ɓen goni ɓen goni ɗum ni o wi ɓen woni ɗum ni ɓen ɗo eyyi wo amma banggue kadi seremɓe radiallahu taala anhu o wi ñande waɗi wonno ko ɓeɗo yimɓe Allah waddi en o wi min jogui furto fijirde min mbiyata nde ko ƴaro baali o wi joni noon ayna ɓe jahata gonoya e ladde ha e saaha ɓe garta e wuuro eɓe ƴeewa ɓurɗo moƴƴude golle o wi soɓe gari yimɓe mbatta ko sappeji ɗiɗi mana gaynako o immo to ina ara dendagal ko baali ɗi kulɓinirte ha mbasa rewde makko ina waɗe o wi joni yimɓe guila luukade ha hongude foof mbaɗa o wi gaynako goto ara ha fando ha desa ɗiɗi e yalɗi ɓe tan ha hakkude ga tan o yeeƴo taw hay batte arani o darto o wiya oɗo tulirama o wi goɗɗo o ara yawta balɗi hen hunde yawta hen hunde heddo wiye ɗi tuli ɗi joli o wi goɗɗo o ara yawta hay hunde heddotako so tawi ko falal fala so diwi kanƴi fof ɗi diwat so tawi o sor
kanji fof ɗi corat so yimɓe han kadi ha o yalti o suuɗima nder yimɓe eɓe jogii mana jawɗi ɓe mbiyata ɗumen ko ngafeji eɓe jogii damɗi ɓe mbiyata ɗumen ko jareji so suuɗima noon ɗi ndeƴata so wona ɗi jiitumo hette ko ndayndimi eɗi mena so wona ɗi jiitumo ɗi ndeƴata o yawmal qiyamat ko ni seereɓe mbayoyta a yiyat o ceerno ara wona kan wona ɗum hay goto natta aljanna o jiya o ara ɓe naata ɓe keddo jiya o ara hay goto ɓe fof natata aljanna o wi so toon noon ngalu Allah e ndero ɓiɗɗo adama ko toon laaɓoyta o wi neɗɗo ko derero Allah galo gaynata oɗo aduna ko ni kanko o waɗira toon noon so yahama hankadi hay mi jettoyima toon o wi daña haaju e temedere dokkeɗa ujunere o wi ko temedere dañoɗa haaju a rokkama ujunere temedere gasani fawte ujunnaje 10 fawte temedere ujunere o wi gargal fof ɓuuri gongal dokkal gargal fof ɓuuri gongal ngal o wi haade ko hankadi koye nder dokke tan gonta e doɗa alle mo banggue gollum ɗa fof dokkal eyyi mide kadi o haala ɗum waɗi fodde ko ciftormi hen ko o meɗin wiide radiallahu taala anhu o wi puure ko tati puural ceernajo puural ɓiɓɓe ceernajo puural almuɓɓe ɓuuri bonde fof noon puural almuɓɓe ngal o wi ngal boniri Allah nela nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam yo yaawiya cheikhana ahmad tidiani yo yaawiya ceerno o yo haalan almuɓe ɓe ko ɓiyi ko lomtoto on zaman ceerno o wasa yettinde Allah nelta nelaɗo sallam ɗimmol yo yaawiya noon cheikhana ahmad tidiani cheikhna yo haalan ceerno o kadi sallam haalan cheikhna haalan ceerno o ceerno o wasa feññinde Allah nelta tataɓol wiya nel sallam ya mbiya cheikhna ahmad tidiani yo yaawiya ceerno o yo feññin ko ɓiyi ko lomtoto on zaman cheikh tidiani ara haalana ceerno o feññin wiya ko ɓiyum lomto alɓe mbiya o jingi ɗum tilfugol koye mumen o wi ngal ceerno ngal rewi hen ngal ceerno ngal Allah nelani nelaɗo Allah sallah sallam nelani cheikhna ahmad tidiani cheikhna ahmad tidiani haalananimo o wiya ko ɓiyam o lomtoto on zaman ɗum ko tilfugol almuɓe oyi puural ɓiɗɗo ceernagal ngal ala ko woni oyi Allah nelani nelaɗo Allah sallah sallam nelani cheikhna ahmad tidiani ceerno o kadi wiyanmo kadi ko an lomtoto baba makko yaha wiya komi lomtoto babam koɓe gonɗon seeɗa tan ɓe tawa bolle puyɗo ɓe jaahaji mabɓe waɗi puural ɓiɗɗo ceernagal ngal ala ko woni eyyi kañumne kadi hitande artata ɗo wonnoɗo tawi ko daka mayele aynimade mataw nde ko haalni yimɓeɓe mo woni ko abisammuno dakete eyyi woni ndungu silti min nela emen min abisammu naɓe yo min kesi huuɗo caggal toon wiya daka hayati daka fatirama rabaɗo jooɗi ha dabbude muɗum on zaman noon maaro cewɗe ɗe waɗeteno toon kanko ceerno o ari omo arde alaji ma mawɗo alaji Oumar Bela e Boubacar Mbilla e Abdoullahi Diawo eyyi kaw Harouna Sy kadi addunoɓe eyyi Allah yurmoya fo Samba Thioub e Demba Sané e tubak ɓennoɗo Karanix joom maaro o ɓen kadi ina ngari o ƴeewi maaro kono ha waljiti o zaman noon tawi wiyete hikka ko daka watta kadi daka watta o yimi ala hen zaman noon o wi Moussa Yahya yo ɓennu yeeso son andi sewnde to woni to Moussa Yahya o zaman noon ɓenni min nde mo hankadi emin woni sukki emin kura emin ñoƴƴa huuɗo min coppa leɗɗe fotoje haljinde yaagol ngol min mbaddi noon ha min jettoyi sewnde nde nde min ngari ha min paandi noon Moussa Yahya ceerno ɓen kamɓe gardi min minen min ndewi min ceerno Aboudia rahmatullahi aleyhi minen ɗiɗo minen tawi minen cakkiti nde min ngari ha ɗon nde on zaman noon min ndewi min dewri banggue daka ceerno Ousmane Thiam ɗo min nani eɓe kaala to nde min garata ha min kawra e mabɓe tawi kadi ɓe garti ha ɗo jiyata waɗete wasifa hande ɗo tawi ɓe pandi himɓe min sukki goɗɗo o wawi hadde
min garti haa ɗum yiyata Daka waɗti hannde ɗo on zaman noon min kawɗon ceerno ɗo jooɗeteeɗo ɗo ko Barkiwel wonno ɗon ñande ceerno ɗo radiyallahu taala o ari hawdere ɓuuɓri Barkewel he o hucciti ko hirnaaji kadi alhamdulillahi rabbil alamina en jiiti ɗo mbaɗɗen Daka hankkadi ɗo wattinta ko mahoyeede maɗo ɗo tampu Dakar ara fofto ɗo eyi ñanden noon ñalawma ko alarba eyi lewru ndu noon kam mi jaggani kono ñalawma kam ko alarba Allah waɗi fodde kam tawanoɓe hen ɓe gandumi banggue mawɓe ono mbimam min kanko ceerno o arduno ko baba Alhaji Mam Mawɗo Alhaji Oumar Bela mana Boubacar Billa Abdoullahi Diawo kaw Harouna Sy wonno chauffeur mabɓe kamɓe ɓeɗo jeeyo garno to banggue tubakoɓe tubako e Demba Sané e Samba Thioub ɓen kamɓen gardi wonno ko landarwer ɓen jogui ɓen kamɓe kam mbaɗano fof mbaɗi feere ndewe nder kurle ha jetti ɗo forage goɗɗo funnague oɗo woni hande ɗo kadi ɗo waɗe ɗo ɗum waɗi ɗo bantini mawkene wonno ɗon landarwer o ari ha ɗon on zaman noon nde min garti ha ɗon eyi ɓeɗo tawa hen to banggue sukaɓe to banggue joom galleji en ceerno amen Adama Niang ceerno Aboudia Moussa Yahya Moussa Faye ɓeɗo de ciftormi emin Amadde ɓe tawano eyi min mbiɗa tawa to banggue almuɓe ɓiɓɓe cuuɗi mawɗi ceerno men ceerno Siraji Ceerno ceerno Mamadou Dialaluddin Siraji Baro Saydou ɓi Baba Djiby Saltou Dakar ɓeɗo de e Tidiane de ɓiɗe ɗam ceerno Abdourahmane oɗo kadi e sukaɓe en ala kullali kam mbiɗa andi ɓeɗo kam ciftormi kono baygaji ne keewi noon eyyi tawi ko Allah ɓe keewi kono ɓeɗo kam mi siftori ɗumen e darde he ñande hen on zaman noon o yiiɗo wadde doyta ko mahede mane tampoye Dakar ara fofto ɗo en jiitten kadi mbaɗɗen Dakar ɗumni kadi enen fodde ɗum ɗo Allah siftori kono sukaɓe arɓe hen noon ene keewi noon ittis kam Tidiane de oɗo e miñam wiyato Yahya Houdou ala kulli hal sukaɓe en kew kadi ɓe qissa ko fodde ɗum ɗo kadi ɗum ɗo ciftormi hen namdademi alhaali ceerno amen Adama wonde meeɗa namdademi ɗum min tawi ko reɓde qisso ceerno amen Adama ko fodde ko haalanimi no ɓe gardi gayi e Madina kanko ceerno Bassirou Sall ɗum Portugais Guinéto eyyi kamɓe ɓeɗo wiiɗo no ɓe gardi ga o wi kam ɓe janganno ko Kanel joni noon so ari saaha dabbude yimɓe ina gara hurjude e Guélé ga garta toon kalano ga wayi e so gari wuuro no ga wiya Madina ceernajo o ina sakko alɓe no feewi alors ni kanko noon e ceerno Bassirou Sall ɓe gimmodi toon eyyi astahfirullah kanko mi ɓunta kankone sababu makko arde ga o wi kam ko ceerno Bassirou Sall woni sababu makko immade wuuro mabɓe mana Dara o ari Kanel kono haaɓe gari gayi o wi ceerno Bassirou kanko jangguinen o wiyata bammakko wiyete ko Mouhamadou walla wiyete ko kono ɓuuri wiyede andine Samba Almoudou ko on jangguinanomo Allah waɗi no ceerno Bassirou Sall noon janggata ko Kanel ga caggal toon hootata mabɓe to on saaha wona e haalandemo Kanel jangde ga nde ne wayni ha no wonno ko bajjo bammakko ha ɓooyi o saki o namdi bammakko omo yiiɗi yaade bammakko wi bisimilla yamirimo on zaman o arde ceerno Bassirou to Kanel ga o wi nde o ari ɗon nde algol makko o fuɗɗori windande ga alam tara anna arsalna seeɗa ala kefta uzzuhu azzan o wi ɗo o fuɗɗi windande makko banggue gayi bammakko jangguimo ha o yetti ɗon Allah waɗi noon ɓe goni ɗon eɓe jangga ɗon hankadi ni ha awe saaha ɓe nani ga no wayi welde ni kanko e ceerno Bassirou ɓe gimmodi toon ɓe gari ga Hurjo ɓe jeeyima ɓe ndewe e Guélé he ɓe garoyi ha ga henna to Madina ɗo nden ɓe gari noon ɓe jii wuuro ngo ɓe juuli ɗo fodde ko Allah ɓe gonɗo fodde ko Allah muƴo ɓe gonɗo ceerno itti ko rokkannoɓe rokkiɓe
kanko Ceerno Basiru Sall ɓe njaaɗi ha Tamba. Ceerno Basiru min noon Ceerno Adam yiɗi paɗami ɗo. Ceerno Adam gaccuɗen to won rafi mo gondumi mi yaha toon mi ƴeewa mi haalnamo rafi o mi ƴeewa tawi wawi wallude men safara muɗum. Ceerno amen mbimo e bisimilla o ari ga o yetti o jangti ceerno mawɗo fergo. Ceerno nayimo tuwat. On zaman noon tuwat ni ɓittugol heeɗigol ɗon wawi hadde. Kanko ceerno amen ari wonno kon kandi o waɗino service. On zaman noon woni Tamba ɗo dumunno juɗɗo Ceerno Basiru arani. O yehi to camp militaire to kono mawɗo e maɓɓe armi tan gonɗon o on zaman colonel o woni ko Samba Ilo. Kalbu keso ene fewne. Joni noon gonɗo ɗo Tamba ɗo o are muɗum o wi omo yiɗi wallede wuuro wiyete Madina Gounass ngo omo yiɗi yaade toon. O wimo ñalawma naggam heure tel subaka ngara. Yo jooɗi ha on heure yonti noon o fini o ari o dari damal ɗo heure yonti mana on yalti waɗimo e oto ɓe ngari ha Madina o jippi ɗon. O yehi o fayi galle. Ɗon o namdi sifi Ceerno Basiru neɗɗo balɗe wonno o yiya noon. Ɓi ha won garɗo ina wayi noon de comme elle on nawama tuwat. On zaman noon o ɗumnin kam Ceerno amen Adama o yawti tuwat. O yetti toon noon omo haaɓi haɓre Allah andi no foti. O wi o haɓri noon kamɓe toon torankoɓe ɓe ala moɓe konti so wona Cheikh Oumar radiyallahu taala anhu. Koko on woppirta mana zuriya Cheikh Oumar ara ga ine jangto fergo ine o nde o yehi ka o yehi tuwat o namdi on ko woni ka on jangtanimo wonde mana kanu mankati ko ferlo. O wi haaɓi noon haaɓa ɗon tan wawi hadde. O wi saabu noon kamɓe ɓe konti tan Cheikh Oumar neɗɗo woppu Cheikh Oumar yaha yewto e goɗɗo on zaman ɗum ene muusi. Allah waɗi noon ɓe ngari hirtade ɓe gaddi hirade maɓɓe nde ɓe ɓattini o nokki hen seeɗa o ronki yoɓɓeni. Ceerno Basiru mbimo ñaam on zaman o deƴƴi ha ɓoyi mbimi ñaam min de komi karton ɓe mbimi hande hirande amen tawɗa hande ko welde saabu hande min dañi lamɗam. Eyyi ay ko ɗo noon ko caggal hirande nde woni o yalde Ceerno Basiru ɓe teeloyi o namdi ɗum ko addum on mana haalirndani o looɓi nde ɗo lobre. Kono on woppanta neɗɗo Cheikh Oumar ya yewto e goɗɗo. O wi on joni noon min noon komi kotowo on wimo sa yeehi sukaɓamɓe ala min ko ɗon kaddu men makko ko fodde ko haalanimi mi namdaki ɗum to goto abmo wi kam Ceerno Basiru wimo so yeehi sukaɓeɓe kala jaɓɓo wondude makko yo wonde makko so salima so yiiɗa yo siɗi yo noon tan ɗum jinaɓe mumen. Eyyi kanko kam wi kam jango ɗum nden hakke ko haaɓi o hooti o fa Tamba o yetti o yawti o wonoyi Kanel o jangi kadi ha mo wuuri. Kanko nan ko yettima ɓargol Alqur'ana. On zaman noon o ari pour naata e leydi he kadi o ndaara duwordi ko dowdiri e ceerno makko. O ari ha ɗo Madina ɗo zaman heddi omo namdira e ceerno Mawɗo radiyallahu taala namdimo mana jangde makko o haali ha gasi. Ceerno wimo so tawi ko Allah jiilorɗa yoni sa memti ko bakkat. O wi ɗum waɗi nde o inni o hooti o nawani ceernajo ko nanano ɗum ko o ari on wimo joni waɗ feere ƴetta alluwal. O wi on eyyi bisimilla joni yo on naggam duwa ni tan ɓe duwodira. On wimo ala wi ko keñiɗo seeɗa omo yiɗi yaade to maɓɓe. On wimo ala joni yo waɗ haysoko hisbe yo cogguno fa ala kulli ali ha hisib. O wi on joni kay yo on tinno nagganamo ɗum ɗo duwanomo wonno ɓe duwodiri tan o yaha to yummakko o arta wonno ko yumɓe ba jinnaɗo o wurani ñande makko kadi nan toon o yaha o wayri on o yaha o duwodira o salmina on o arta on sa on waɗa ko on wi ko. O wi on jaɓanimo e dow ɗum kam ɗum makko no fotam. O yo immiti ɗon noon o yettoyaki yummakko o arti Madina ga. Eyyi
nde warti Madina nde ko Tamba o wonno nde Abi Samuna soppade noon ceerno tawi kadi o woni on Tamba ceerno nayimo toon e gure dowri he yo rumoy toon o rumoy toon noon ceerno mawɗo mana nde Abi Samuna soppade tawi noon kadi o ari gan kadi o yeehi weeli ngara safara opère nde Abi Samuna soppade hankadi felta cimetiére nde ceerno wi ina joguino almudo mo jarri buni o sen wawi wonde e ladde ha tawi ina wawi wonde e ladde ko on o soppani oɗo nokku nde ɓuydi weeli ngara nde noon caggal julde korko o haalnima hayɗo ɗo lewru wonno e fof kono komi jejjiɗo nde o arti nde ceerno waymi Abi Samuna o wi kam tuggude ñande o ari ɗo o jangti ceerno ceerno wimo dani koyngal makko yettiyade Fuuta hay so hoydom yeehi Fuuta o hoydata komo piya ɗum kam kankone o wi kam gani kam ceerno ñang ɓek mbiya ɓuuri hewde e ɓesgu ceerno ko toon janggi wasaraɓe ganduɗa hen afo makko toon ko ceerno men Mahamadou Dialaluddin on kam ceerno ɓe on woni afo yaagol toon heddi ko ceerno Habibu ceerno yeehi toon ceerno Basiru ceerno yeehi toon on noon ari toon ko janggude kaɓorde kono tawi reeni Alqur'ana ga to Madina ga eyyi wona ceerno Mamadou Dialaluddin ala kulli an tan woni ceerno Mamadou Dialaluddin ceerno Mouhamadou Habib ceerno Siraji ceerno Sarif Alhassane ceerno Sarif Alhassane Seydi Allah Seydi Abdoul Jabbaru ala kulli an zurriye ceerno woni jangoyan toon tan ko tato Sarif Mouhamadoul Kabiru Sarif Ɗeyibu Sarif Bun Salim Sarif Aliyu nayo ceerno men oɗo woni yahani toon ɓesgu muɗum fodde ko gandumi ko ɓeeɗo Aliou Badara jangguino ceerno Aliou Badara yahani ceerno Aliyu mbimi Sarif Bun Salim Seydi Mouhamadoul Kabiru wonnoon kadi ko ceerno Baro mo jangguino koye juuɗe on on janggade en Alqur'an e Sarif Ɗeyibu o ɓeeɗo Sarif Aliyu Sarif Bun Salim Sarif Mouhamadoul Kabiru Sarif Ɗeyibu ɓeeɗo woni ɓesgu ceerno ɓe jahani toon Abi Samunto woni afo makko toon ko Mahamadou Dialaluddin woni koddo makko toon ko Fatuhuddin eyyi ɓe ɗiɗi fof kadi ko toon ndeni Alqur'ana machallah eyyi ɗum to banggue zurriyaji seeɗen ɓe ceerno Bun Salim Tall ɓi ceerno men ceerno Abdourahimou Tall on janggi toon ceerno Moudou Siraj Ba ɓi ceerno Moudou Mansour ceerno on janggi toon eyyi zuriya ceerno ɓeede ene fammi on ɓiyimo janggani toon ene fammi en joni calmi ko ceerno Hamme Baba ceerno Sidilaji Ali ceerno Abbar wona ko ni Sidilaji Ali huudu ceerno men Huudu Thiam on janggi toon eyyi wona on tan noon eɓe jonno se ɓiɓe ceerno Abdoulaye Thiam janggi toon hakke ɗiɗo fodde jejjiti inde ɗe kono ɗiɗo kam eyyi hen goto wiyeteno Cheikh Oumar wiyeteno Sam kono gandu tan o ɓuuri wawde yiyede eyyi on janggi toon ala kulli an galleji ceerno men ɓe goto foof ɓiyum janggi toon eyyi woni afo maggal noon kam Fatuhuddin kodda maggal ko afo maggal ko Mahamadou Dialaluddin kodda maggal ko mana Fatuhuddin eyyi ɓeɗo kam toon ɓen kadi janggi toon ceerno men Tidiane Sadick Kunkandi wonne kadi suka muɗum gayno Mouhamadou Lamine e Bassirou ɓen noon min e ɓen min dokkanogo beeteɗo ceerno Djibrilu Ly on kam koye Massinankoɓe yarnoɓe Cheikh Oumar mana jibina toon to Mali to nokkuji Cheikh Oumar wonani on ko toon on jangguini min e ɓen e Alassane suka men Boussa joni Madina ɗo Madina mon ko Boussa de Jeere Tamba minen ɓeɗo jangguini min eyyi min noon jaami e mabɓe jaami toon ko tabi heddiri e rendini hizbaji nogas nde jaami nde ceerno wi kam ina nawmi Abi Samuna
seeɗa mbiɗen gon toon kala en janggi ɗon ko deena wal ɓurana jami ceerno Djibril wi noon won jokkitani hisbaji nogas kadirnoɓe ɗi woni hankkadi mi durtitimani gonmi e janngude kaɓorɗe on zaman Allah waɗi on hutte joomum woni kala kanko jagumi e kaɓorgal ko juuɗe ceerno Adama janggumi wattumi e muɗum alluwa eyyi on kadi toon kadi koni jarama noon tigui bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en keɗima ndeɗo yewtere Batam Lamire ndeɗo yewtere wonde fayida jinnaɗo men ceerno Amadou Dé eɗo leegal men Missirah ɗo ceerno Amadou oɗo saaha ho duuɓi jarata o saaha garmi ɗo de ko a 60 jeenayyi taske ñande aljuma 1960 eyyi sa itti ɗon fayi ɗon mbiɗi ara duuɓi sappo e tati ɓe garɗa ɗo nde eyyi a 60 garmi ɗo jeenayyi taske ñande aljuma ɗum ni kay ko minen ceerno Abdoul Aziz ceerno naddi ɗo te mo yano Dakar omo arta omo addi moto makko ɓeytenoɗo Soroxo o Allah waɗi minen e makko joldi guila Tamba ha ɗo kallu o welani ceerno amen waɗi wakande muɗum fawi hen majjuji wi yo aro jooɗo ɗon ko Babal Kasum Baro e Amadou Sofer ko ɓen gaddi min e oto he oto o wiyatno ko 45 ɗon oto addunomin eyyi ñande kanko ne ɓoyi Dakar min kawriti Tamba on zaman o minen juuri ɗo mana tisbar tan oto o hirdi min gari min jettoyi ga ko nangi ina muta mana mutani yimɓe hankkadi ina natana waɗi ina jaaha asuluji mati kono noon guila Tamba ha ɗo ko dariɗo e oto e kalis Allah ceerno amen wimo yo ar o jooɗo ɗo o wi ala o jooɗa guila Tamba min gari ha Tamba ha Gouloumbou darde ceerno wimo ar jooɗo ɗo o wi mi tentinama mi jooɗaki ceerno oɗon gandi o yimɓe mbi ala min gandi o debbo ceerno Moussaïdi radiyallahu taala anhu eyyi ko ɗon kam minen makko gardi guila Tamba ha ɗo mbiɗa yannade joomam noon o wiyama yo ɓen toon kam min gaccata o wona boowal mbiɗa sikki ko taw ko ɗon tan o yii ɗum tanɗen alhamdulillah rabbil alamin min jetti ɗo kadi yimi jaaha asuluji mati ko kanko ceerno Abdoul Aziz ceerno gadimi yiide Tamba yeeso yettugol Allah wona wasto ko yettugol Allah be tawe min naati Tamba o wari o tawi min calɗo emin jooɗi wimin oto juuɗon min mbi ko Fouta koto paaɗo min payi Madina Gounass oɗon gandi mi ala min ganda kono min ceerno biyete Mamadou Hawli o to min payi wonno minen koɗiɗen mbiyata ceerno Mamadou Hawli o so min gandi oto to woni heɓami mbinam ko min nogas bayda e le'e goo min ɓe mbi min ganda mbimo min de mbiɗa andi o wi ar holloyam emin jaada e Solox he omo waɗi min porte bagage ga min kawri e suka jawdi no Aliou elle suka jawdi dewgaram on koto galle ceerno Boubacar ceerno men Aliou Bari ko ɗon on wonno suka o ko ɓooyɗo ɗon emin jahata noon min kefti on o wi on yo ar on zaman on ari o wi min yomi tello mi daro yeeso ga on jooɗo caggal darimi yeeso on jooɗi caggal min gari ɗon e passion o wi kam yomi renano moto o nden mi moto o naati toon omo yara kafe on zaman noon oɗa yiɗuɓam moto mbimi naw mi andamo mi anda on hikma Allah o yalti omo addani mana kafe o rokkimi jarmi o wi ko moto on dokkuma yo toon mbimi mo mbaɗɗinoɗa caggal o nawi o aɗa andi mi ala mi andamo o fokki adde moto o fokkimi yaw o wi kam artuma o artu Allah waɗi on arti min jaadi min paati galle goɗɗo barari min gari kaɗo ha noon Allah waɗi wote men tataɓo wonno min e makko min jooɗodima gila mana 9h subaka ha futuro noddina kaltanmomi gueɗe kewɗe kaltanmomi oɗo ƴissa kam kanko ceerno men ceerno Abdoulaye ceerno ɗo cuurel seeɗa fa ɓeɗe gonano ɗo ñanden ko mino Mamadou Youssouf Amadou Djibiso Dieɗi Kadiat Bobel e Day Niang e kanko ceerno Abdoul Aziz ceerno ara saha kamɓe fof ɓe jalta min tan kanko tan kalanmomi oɗo ƴissa ha ɗinnimi Allah waɗi noon e nden jonde min gari ɗo mbimomi e nden jonde ko min nogas e goo almudo min gonno
kono mbiɗa yetti Allah min tan goto kam dañi e rende mayre alqur'ana. Allahu akbar. ɗum noon mbiɗa andi ko barke maɗa. eyyi on zaman noon o wi kam kala ɓiɗɗo mo dañi denɗal alqur'ana kadi yomi haalanmo. eyyi Allah waɗi ɗum mi dañi mana ɗiɗo ɓarɓe alqur'ana ɗum mbiyammi miijo haalani woni hajji makko oɗo Allah waɗi wayni eyyi ɗum kam kanko en abdel kam min baddidani ɗum ɗo kadi noon ko yeeso yettude tawi mi andamo ne kadi on andi de min jetti ɗo kadi min kawi ɗo Koccari Boulumar Ceerno emin ngabbo do emin jewta bagage kanko no ngabbi wone wallude mi yewtude bagage kono noon baadi makko ndi no wayni e baadi sukaɓe no wayni ina hawni jiƴam goto minen jibidina nokku goto minen go on adi kam arde ga min kodi ɓe emin jeeloyo cifani momi neɗɗo o ɗum ko ɓi ceerno wonata Allah waɗi hamin gari min kam wi ko oɗo on ɗo ko ɓi ceerno ay ɗum kam waɗi yiide wiide ceerno ceerno wat ceerno machallah alhamdulillah machallah non tigui jarama ceerno Amadou Dé bandiraɓe nani kadi e paami beltima no fewi no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en ceetani ceerno Amadou Dé min garta e makko sahaji goɗɗi nde wonno safon mawɗo ko siftorkete ko waddano e ceerno walla ko nanno e ceerno inchallah julɓe mbawa naftора bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama.